الله الرحمن الرحيم. نعم. كم ذكرنا إبه جنجنا إن هند. نعم. في جن إند. كواتو تونت بهل فادو. نعم. ما وهل فاما أصلين إيمان مكو. نعم. وند مكو يو جن إن. نعم. ويانا نعم. في دفت كويتة كتب السماوية المقدسة تكو. نعم. كم ذكرنا بماك. نعم. يجب أن وقلي. نعم. على المكلف أدونة بهل فادو. نعم. أن يؤمن ب دو جن إنت. نعم. بأن الله نو الله تعالى. نعم. كل شني لو. نعم. أنزل أجبني على رسله الكرام. نعم. أدونة لا إما kutiddu be be naam kutuban defte naam muqaddasatan labud naam hiya den defte non naam kalamuhul qadim ko mufti eder majja naam hala makko naam yendu kaka kandule ala ko fuddi naam ala ka hatti naam tawaddira e harfuji naam tawaddira e yede ko sawto naam wa awhaaha ilayhim naam wa hoyini den defte don naam faade e mabbe kambe ne laabe be mubayyinan fiha naam haritay ko o fenyindo e der den defte naam sara'ihu naam shariyaaji diina makko naam wa ahkaamahu naam e nyaawoji diina ka naam liyuballihuha fiyobe yottin den defte don naam woni e der majje ko naam fiyobe hewtin dum do ila khalqihi naam faade e tagore Allah de tege yursiduhum fiha naam fewnira be eden defte do naam ila ma fihi konko woni e majje naam sa'adatuhum malal mabbe naam fil hayatayn naam ngurdangi didi naam woni aduna ila akhara tege wa a'zamu hadhihi alkutubi naam kuburi mawnude non e ko wiyete kutubu samawiyyatil muqaddasati naam kuburi mawnude e defte asamani yankoje jippinaade hore nelabe be naam ambe cerno e be halana en arano e majje o naam at-tawratu ko do deftere naam al munazzalu jippinaade naam ala sayyidina musa alayhi salatu wassalam naam do deftere wi'etende tawreta naam jippinaade e hore annabi musa naam ko annabi musa ko do woni ko nyaawirayno yimbe mofte makko naam ko annabi musa tege wodi kadi heewbe baawo mabbe tay ko do be nyaawirayno ngelike tege dimmere de naam buri mawnude e defte wi'etede kutubu samawiyyatil muqaddasati naam wal zaburu e de do deftere naam anduda al munazzalu ko jippinaade naam ala sayyidina daawuda naam o do wi'etedo annabi daawuda naam alayhi salatu wassalamu naam mo anduda jangi kisiye naam ene woni e mudu tege nani naam tammere de naam wal injilu naam e do deftere naam al munazzalu jippinaade naam ala sayyidina isa naam hore annabi isa naam alayhi salatu wassalam naam o jeng e kisiye woni e mudu naam de do woni masalan tammere de tege naya berende e defte kutubu samawiyya naam ko burde e mawnude de wal qur'anu al qur'ana de do naam al munazzalu jippinaade naam ala sayyidina e do ko ho meede muhammadin muhammad naam alayhi salatu wassalamu naam wa yu'mina bil qur'ani naam otigi gondina yanane wonde ko al qur'an naam a'azami buri mawnude hadhihi al kutubi deedo defte fop naam wa muhaimini alayha naam ko khayre woni burande newineede naam huubutude newiye naam yurmeende e hore deeda defte heddi no wodi guykonde yalli tawa eeto kanyum yallaaki dum jalaga no sey al muhaimin naam ko jiya dum inde allah naam masalan kono no wayre ko tawata hino buri newa kino buri munyaade na buri yarlaade ko tawata deeto yarlaaki mo deeto ho wala rabu tege anda so ngeli wa nasikhin ko kayre woni ko monti bi jami'i ahkamiha dendana ngal nyaawoje shariyaaji wa sara'iha shariyaaji ko kutubu samawiyyatil muqaddasati ko marno ko fo alqur'an woni ko nuskhidun do tabintinni ko woni mun ko قال الله تعالى نعم بجو شنيدو او دالاني نعم يا ايها الذين امنوا نعم ونو ييمبه غوندينوب نعم توريتا ايل انجيل اي زبور نعم القران اي كونا هاري ديمي هولي اون كادي نعم امنوا غونديني بالله الله نعم ورسوله انلاب مكوبه نعم والكتاب اي دفت نعم الذي نزل ليجيبني على رسوله ادونلاب مكوبه نعم والكتاب الذي نعم دفتر انزل والكتاب
الكتاب الذي أدن دفت أنزل أجيبين من قبل وعدي القرآن عرب ومن يكفر بالله قال يدل على الله وملائكته ملائكة وكتبه أدفت مكود ورسله أنلاب مكود واليوم الآخر نيالور مدرنغ وينغل دون وداك بيانو يدقل نيالور مدرنغ ونعوي دنغل ألاغو كغل غل غل لفل لطولا فلت ننو لاندو جاكي نيالور مدرنغ الوود سبوسي أيانا نام tum hingal wodi ay bay ko gollata ko o wadata ko mo selli kala neddo yeddudo dum do fu ay faqad dalla haray on don o majji ga e pewal baba lam majjere ba'idan wadina indem da yurmele allah tigi وي فإن نزل عليك الكتاب نعم. الله جيبني ادو ما اندو دفتر بالحق نعم. هوري كونو غونغي ديكادي نعم. كوني جيبوريما كوني غونغا اي هوري غونغا نعم. كوني جيبيما مصدقان كوني غونغين دي كايري القران نعم. ما بين يديه دين دفتر وند ييسو نعم. وانزل التوراة الله جيبني توريت نعم. والانجيل اندو دفتر من قبل قادي القران نعم. ادو دفتر فو جيبناري دو فو هودان كو هاتون ونانا بيوال للناس ونندي يمبه نعم. ndala men jippina alfurqan nae do senin de gongay fenane tege allah bari fay wa atayna daud zaburan nae okki ono kadi yete do daud ledo defter yete ni zabura nae fumina ken jangude nae cholli di endi tidi fo arayno hetto wondude e makko defter makko de tege ngelike namu awa dum do ne waddi neddo hellifaado baawo hellifaama iimaani makko selli ne o gondinta o do ko wiyete kutubu samawiyatil muqaddasati anna dum do ko ni woni o yanane dum do gondina o tabita e hoore mum tege o gelike an iimaani bir rusuli amma say ko gondinde ne laabe be alayhi musallatu wassalam wa huwa ko wiyete dum an yu'minal muqallaf ne neddo hellifaado gondinta bi anna allah ta'ala wonde bajjo seni do istafa subi minan nasi yimbe be wadi wobbe rusulan ne laabe aw ha ilayhim hara o waxo yane e bendo hara o nelay bendo o yamire e bendo sharaihu shariyaji makko wa dinahu e dina makko kan tege o andi kala mo yida ne laado haray o woni annabi kono na kala annabi woni ne laado ngeliki namu kala mo yida ko nelaado haray o woni annabi on wona kala annabi woni nelaado nda so faade namu bi ama annababe buluuji jeetato buluuji nay ko e bani israila buluuji nay ko e leddi ko heddi ko fo tege ngeliki namu tay ko ngongol sella kono kan ena fotta wondema ko bani israila tun hebi baba o wona annabi yiddo o wona annabi tanira o wona annabi tantira o wona annabi tege kambe tun hebi dum namu tege de do fo hara jokkodi ko annababe kambe tun hebi dum namu ngeliki namu ko selli ko wi ama annababe namu buluuji teemedere buluuji nogas e nayo ko nder ben don non ko do woni ko lela de yaltina lela be ko be teeme tato e sappo e tato an annabi adama tawaka ka fuddode lela tawaka ka sakkitode na dum be wiye ko be teeme e tato sappo e jo kono ko selli kon e kontore lela be ko be teeme e tato e sappo e tato ngelike naam no waddi neddo hellifaado o gondina o yanane wondema allah subi e der yimbe be wobbe o wadi be ne laabe dum non ko be o yidi wo e ka o yidi wo do woni ko o subata dum do naam wa amarahum o yamiribe bitabulihi e yottinde ilal khalqi faade tagungu o yamiribe do shariyaaji diina makko kan o yamiribe kadi yobbe yotti faade e tagore de shariyaaji diina makko tege waddi neddo hellifaado o gondina allah subi e der tagore den nelaa den nelaabe do o wahoyini e mabbe shariyaaji diina makko kam tege hore dum kadi o yamiribe yobe yotti ko be nelda ko ilal khalqi faade e ma undira kon ko jippina e mabbe min rabbihim im morde ka jomi mabbe tege qat'i fi yataju hujjatihim hujja mabbe alayhi allah yawmal qiyamati nyalor madarnga tege wota be wiye allah hanno ne lanaame wobbe be yetoome dum do watte ko dum do accete naamu wa ayyada usminiri hadhihi ar-rusula edo nelabe sede ko benelda ko ko gonga usminiri be bil mu'jizati mu'jizaji dinata tege wa asamahum ureni be dal ma'asi ga e kala ko wiyete ko yeddude alla wal munkarati e kala ntima ko wiyete ko ko anya wa bin nasri o sembini be kadi wallu golbe ala muttabi'i e hore ben jokkube subulil kufri sawi keferagal tege
wal khawayati e ko wiyate bewre ko wad dalalati e majjere tambe nelabe be Allah sembiniri nelal mabbe ngal hokku golbe ko wiyate mu'jizaji o reeni be ga e kala ko wiyate ko yeddude Allah e kala ko wiyate ko ko anya ni walliru golbe e hore heferabe dukkube laawi keferabe laawi bewre tege on geleki naam أولهم أرانو إيه مأبه كامبه أنبابه نعم آدم كو أودو نعم أبو البشر مواندا كانكوني بابا نعم ديانك نعم وآخرهم شكتادو نليد نعم أنبابه وأفضلهم نعم مريد مؤدود نعم والشهيد عليهم نعم كو شيدو يتوقع هوري مأبه فك مأبه نعم يوم القيامة نيال رمضان نعم وخاتمهم كم من إرادو نعم كامبه جمتال أنبابه نعم na ko homele muhammadu wietedo muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in yurmeni alla ikisi alla wolido annabaabe ila annabi adam ha yutti e nalado alla sallallahu alayhi wa sallam ngelike fuddora ko annabi adam timminira ko nalado alla sallallahu alayhi wa sallam talabi o kanyum ko annabi baawa nalado sallallahu alayhi wa sallam haraide yo andu takabu saylamatu kazzabi ko annabi do haray ko dongo tokki naam ngelike naam